حياتنا الدنيا وغفير إلا حياتنا الدنيا وغفير بني وغفير وغتفل ما جالا بيدا بول فوي نيام جالا ko andi ngam ko woni to ñam jara amayi ñam jara beddere nani ara ma deddere ne ganduda so docteur be imande non kiddo yimbe be o no ina wawi lekkitata buubo wallahi oɗon gandi docteur ina laabi bernde kono ñande maade toɓɓi ɗum la hawl ɗum ne ko yaay maayde ko allahu akbar hoɓe pewje peeje bonde holkoɓe pewjata hoɓe pewja noddude lundade famahil bimana muñan bimana sirfi dawatik wala tastajil adabahum fa inna sanumahhiluhum liyazdadu isman hatta idha akhadnahum lam yabqa lahum min rahimin famahil alkafirina muñande ya muhammad muñal salide allah de yawtutane nder noddago ma wota yawna lefte mabɓe mamin muñanɗaɓe mbawa ɓeydade bakkar ha ñande ñalawma nde min jagguide tawa hay goto heddanaaki ɓe jurmoto am hilhum ɓeɗa muñanaɓe ya muhammadu ruwaydan seeɗa seeɗa ruwaydan seeɗa seeɗa mamin muñande fasa tara ma yahillu bi min al adabe walnikal ko jogori jippade maɓɓe ko jogori yande maɓɓe ko ya muhammadu ɗum ɗo yoni jeññude pittali juulɓe yaani wonande hoɓe dari jemma ñalawma hoɓe kuli sawlatal kuffar hoɓe ndenti toñangeji maɓɓe yoɓe gandu keedowo maƴƴe ala bawɗo ɗumen dandude ala so wona subhanahu wa taala o haale aya goɗɗo firde oɗo aya numattiruhum qalilan summa naddaruhum min jooñaɓe ɗi ƴuttaɓe ila azabin galidin e lefte bonde ɗe subhanahu wa taala wi wassama timorde ɓe firan wassama min wondri asman wattariq e hoodere wiyetede tariq wama adraka holko andintuma ya muhammadu mattariq annajmu ko ɗum hoodere alsajidu yurkude asmanuji ɗi haade tella yiide leydi illa taaki kullu nafsin kala fittani lamma tawana alayha ina e mayro hafidun denowa ya muhammad falyandur il insanu yo neɗɗo o ƴeew mimma huliga ɗo tagaɗo o huligo tagaka min ma ina ndiyam daafi in duña duñtediram yahruju homa yalta ya muhammad min bayni sodan yalta eɗam ndiyam ɗam min bayni sul hakkude keeci wattarayile ɓerde innahuna allah ala rajihi e artirde ɗum oɗo neɗɗo janga yawma alqiyamati la qadiroɓe hattani yawma tubla sarairu ñande sirriji ɗi keñina fama lahu bi adama ala min quwwatina doole wala nasirin wona ballo ya muhammad yani wassamami wodri asma ذات الرجي جومرا والطبع والأرض إليه ذات السبي جومرا لتيشغل إن يمكن هدى إليهم إنه قرآن لا قول وقنقل فصل لا نقول وما هو قرآن ونان بالهزلك قاجات إنهم كنت يكيدون بفوج كيان سيج بند حد دين محمد حد إسلام سرابة نهانرني الله يؤكد من بدو يبدأ كوج كيدر زير نفور حد فبيجيكو ودن محمد كفتكو فمهل الكافرين من يا محمد أمهلهم من بدو من ينبروا إذا سيد مع الله والسماء ذات البروج واليوم الموعود والسماء ذات البروج واليوم الموعود يا محمد بن وندري يود أسمان البروج قرآن يا ناس موجب
يعني موجبة كونية يعني فدو موجبة من غندو هيبوس ميداي يا محمد الجريد والتمام نور الأسلام ذات الجمرات الجريد الولاد خروج كبير افسيس الثاني الولاد قرآن يا ناس الجديد تفضل الله من الجواب أسمان يا ناس إذا الله ولد الصوت الأندوات ولد الناجي يروات ولد المولي بروات إذا تريد أن جاءت فلك الدواء وأن القرآن سيكون من سبب الجنة لا بد أن الأجد أيضا الفكر جنوك فلك الدواء فلك تم سنن صوت علم الفلك جوني الليل إلى جوكي لابي يروات يوا لا ولين فوق لا ولين فوق نور روتا هنقول كبالي دي كمولي تنيلا وما بوتا تكي أما تكي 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 البوت ولا تاكا بالي شابان بالي نوغاس إبجيتت نفودو جمع جدي كيرو يالكوون الليل كلا بجدي يلي إتت بالي kono hawrata men enen ko balɗe capanɗe fof walla balɗe nogas e jeenayi e burdu hen fof ɗum lewru rewata hen naange burdu mum fof ko lewru rewata hen lewru burduji ɗi woni foti burdu hen fof naange rewata hen ko lewru hen lebbi jeegom fi chamali hamdil istiwa nani hen nani rewra فقل الاستواء كمال بني ربطة كديني دي تبني ربطة ربطة هيدا تبني إيدو أي الحمل والثور والجوزاء والشرطاء والأسد والسنبلة إيدو تبني ربطة نونك برجاج برج كتبيغا كميزان أقرب قوس جل الهوت يدو في جنوب نانغ ريما دو بوتو فوق لي ينتا جن ساوني دبري هوندي ساوني مثلا انت فريق دبودي جو نانغ كو دو ريما اي وي انن دو هوندي وورو نونن سيدا ني روندو e banniji nge totta he joni ndetto dole lebbi tati fof e nder lebbi tati e ñadi lewru ngo wiyeteɗo marse ndu ay ndu te liɓi ɗum ko bala fuddawa ñande nogas mars ñande nogas nduɗo lewu ñanden ko mbiyeten ko setta fuɗɗoto e nder aduna he fuu ñanden setta fuɗɗoto ñanden woni ko mbiyeten ko demminare na ñande nogas mars so hedde mars heddema irdendi balɗe nogas gueɗel gonngel ge ñande ndi taƴoɗi wona lebbi tati ñande nogas wiyeten ndi juin e goo ñanden jaɗen seeɗu nguleeki gondeten ki naatata ɗum ko lebbi tati ñande lewru men wiyetende septembre ɗum woni ndum mbiyata toɓata saama ina ara ñande lewru men wiyetende ɗum décembre ko ñanden gabbude fuɗɗoto ñanden noon hoɗo décembre foti yaarude ñanden ko nogas e ɗiɗi ni ɗum ko kullu sana sa waɗi ɗum joni e joguima calcul ma haɗa andide sette natata haɗa andide demminare e ceeɗu e ndumi e dabbude goten fof ko lebbi tati nde natata koye oɗo fala kuddawar woni ɗum noon subhanahu wa taala wimen ayyuhal muminun والسماء وذري أسمان يا محمد ذات الجريد بطل بطلات لا بدي قوتل انكلا يا واتن سين تديما هدن يوا هنا أودو أسمان إدو قود مود بندو لا دليمتاك دكالكيلتاك ودفوتي كيوالا مونغول
ha wawa limtede e no ɗe foti kono noon ƴeewa e nder kilométre gooto siko hoodere miito tan takket lumiére mu toɓɓi en soɓe tolni to lumiére mu ummima rowndima e men ƴeewa wona taga duuɓi yaami ɗum wona taga salasa neuf alf kilo ujunnaji temeɗe tati kilo kono noon koye sogone gooto bajango yottoma soko yaranoma ko ujunnaji temeɗe tati kilo ɗen sala ɗi ɗum koynal kono ko majango ɗi ɗon tan mbiya tameɗe ɗi yottama ɗum tagi ayyuhal mu'minun ɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa ina yoodi almuɓɓe janggoɓe mbatta ɗum haqqillaji mbawa ɗum famde wote sikke neɗɗo woto wasa won wona diini yanke tawa ande diini tan ko allah akbar assalamu aleykum yo allah siiren yimɓeɗen ko jahil ɗum barra hay humɓegol allah yol anda nangere ya yol anda kodere ja yol anda lewwino ya yol anda haydara kogel namna ko ɗum kay namnete ɗum ko tuubo ko pourquoi tuubo ko ɓen namno ɗum qouran de tuubi ko pourquoi neɗɗo janggata ɗum tan no janggaɗoɓe hene jangga daraba seydun amadou ɓene jangga heese yaani laa budde jangen laa budde jangen yimɓe jooni hoɗen mbawi ɗo kam haadde sama e jati jiri wallahi hakkitorowon en jaltaaɓe taw ligguino ɗumo ko ceerno tan ko imam dillo jama yahaani hay école wongon fewnaki école tari kono noon hippi qur'ana yaltini hen goɗɗo ngannduɗa jiiɗo foti wonde bande wona wona docteur walla wona ingénieur walla wonɗo heeñade koode ina ɓeto kuɗooni ina ɓeto naange ina annda leydi ma jabde hikka naange ma jabde ene mbiyata ina har mi ƴeewdi ƴeewɗina har mi ƴeewdi ɗum burtuwa naange e jabde e hoore ma nde hande ma ndoga nde subhanahu wa taala wi wal yawmi mi wondani ñalawma almaw'udu fodaaɗa o annabaɓe kaali nelaaɓe kaali allah teelderi wonde ko kay woni lamɗo woni ñaawowo wa shahidin wa mashhud wa bi jamii ma khalaqa allah fi hada alkawn mimma yashhadu nnas wa yarawnu ra'ya layn faminhum man yatadabbar wa yastafidu min annadri ilayh wa minhum man la yastafidu min dhalika shay'an wa shahidin e seediiɗo o won mashhuud e seedaaɗo o ɗum ɗo sika a hooti ko yimo tan so a hooti ko yimo tan haɗa fecce ɗiɗo ñalawmaaji a wii jooni wal yawmil maw'ud ko ñalawma yawmal qiyamati ɗan noon annataaɓe mbimen koko arat allah teelɗo de wiide men koko arata ɗa rayba fii wa shahidin wa mashhud yaani ɗum ɗo firti denndaangal ko allah tagi ko oɗo aduna fa inna kulla ma khalaqahu shahidun ala jalali qudratihi wa azimi hikmatihi gooto fof no seedi shahid eɗen ɓeɗo fii gila ñande adama taga ha yawmal qiyamati gooto fof jaɓɓo callude no seedi takko ko gooto ko allah subhanahu wa taala وهو مشهور أيضا لكل من الله فالله ولي كبي السيداد كي ولي جئت فوق السيدي جمهور جئت فوق كبي السيدي سبحانه وتعالى ولي جاه كونا الله تعالى من قبل الله يقول جنوة ذات عربنا على مجمع الطيب وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد في مجمع السيدي الله تبارك وهو مشهود أيضا لكل ذي عليه الله سبحانه وتعالى تقول لهم السيدي شاهد ومن فوق الشاهد وتنظر تقول الجنة تنظر السبب تنظر الموت تنظره وهو مشهود أيضا لكل ذي عليه هذا السيدي كان فعل kala ko yiya ko nana ko faama ko yiyata ko nanata ko faamata ko andi ko anda idan ta lam tek mabbi yewna ana da seedi o woni kanko ko seedi no wodi kanko mo wodi ada seedi o mo wodi kanko ko seedi o mo ko mo wodi ndejja seedi gilma min da hen ala ko woni sama hen batte abdullahi simore den yoodi no tiidi andi buri jël jangude ko ko yoodi no tiidi ko ni utile hudan أصحاب الأخدود
kutila dayigol ngol yaltinama yurmede Allah geddu moƴƴere nde biyeteɗo hadiratul ut yaltinama mo heɓi boowal riwama onon gandi ɗum moƴƴani liggotoɗo lewru riwama seekama warama feƴƴitama duñama yerƴama woɗɗotinama jaam ashabul uhdudinnas ashabul uhdudinnas ɗo tan ko leydi makko woɗɗani e dara goram rostam ndeya min Cheikh Khalil Marega min ngari ha ɗo wuro ngo wiyete ko Najara ko wuro himmugol wuro mamlakal arabi suudi woni noon doole isinaji maɓɓe toon keedi ɗum ne toon Allah waɗani toon moƴƴere ɓeɗo ɗiɗoɓe hettoto ɗon welɓe daaɗe ɗe Cheikh Ali Jabir e goɗɗo o e gonɗo Madina ɓeɗo ɗiɗo fof ko toon jeeya leydi ndi silmatjorala ƴettandema ɓaari fi'a nasaran ndiro ceeɗel jooɗo ñalawmala ñalliri noon e non ndino tan neɗɗo won jooɗo jaami ñande woni ko ɗiɗay ɗiɗa sana ni tan way ɗaif ni way nasaran ni way ngoɗo wuro teddugo ko wuro nasaran ngo wiyete ngo wonno ko ardu yaman joni natti ardu makka jeeya ina wonno ɗon yimɓe kerce en ko catholique en nder diine maɓɓe no laaɓi lamɗo kuɓaɗo gooto laamiɗo lamɗo ko yahuudi ɗum jiri o noddi yo catholique ɗacce mumɗoɗa ɗon yo yimɓe koto yahuudi jonen kerce en ɓe catholique en ɓe ɓe no wono diinan laaɓi no sali يعني وأعلم أن الله بعث عيسى بشريعة نافعة فما عندي الذين عيسى شريعة عيسى نفسي شريعة فآمن به قوم منهم وقوم منهم وامسليب لا مبويتك ذنوات كم دول جنتنا داي وقتهم كم قلامي ودومين كم كو يهود وجاقنا كانوا أرض مأبه دول كم أمني هليار دوس اندوكي مدوس التاريخ ɗum heddinde fewde de oɗo hiliyat so banngal tarih oɗo nde pullo ay kadi ay oko pullo yemminiya oko hiliyat oko hiliyat oko bani hiliyat siko tawi fulɓe ko haqiqa ummi ko yaman ko on tani maɓɓe oɗo kon yahudi kaccor bonɗo wonno وجدر فلما أخذهم خير بين اليهودية والإهراج بالنار وننجبة ومن جوني كنت دين يهودي دلا والله جوني كونيا جايمور يواز مرنا وأسيكم بمر وهدي دي جايمور وعبدا نبتا هاتين جايمور قالوا يا كمبيدا يهودي أو النار قلت شكرا سبحانه وتعالى غرام الجبد دي دينه الوالتاد دي دينه والصليب ني جاب كنت يهودي كنا يلنو دي دينه دي جاب دي دينه دي مجاك لفت دي سبا هولا دي الله ما يوبه كبري موجود هذا تو كيلو ورتاك دي جايمو سيكو غوتي ناريا تيري جايمو ورتان وياتم كو جايمو سيدا والله يهودي سبا يتون هو وما يدري جد فنندم هاي قف يدك سبحانه وتعالى يا محمد قتل هداما جگراما بكانو جفي ما يمولت أدنى لبت الآخر أصحاب الأخدود دمراد جنبي جاي مرت ليد مثل نجران صح عند مكة نليد بنغ ورغو ودا جايبا النار ببدي كجاينغ ذات الوقود جاينغ هبول لو hay huude suusa rewde hakkude magge asman ɗon huɓɓateɗo ko waɗi wonki fo rewata hakkude magge asman waɗi gandi mum tan julɗen coñjortoto ya mouhammadou ɗum nde ɓe mbaɗata ɗumɓe ihumna kamɓe aleyha e banggue jaygol e ɓuuɗuno ɓe jooɗi ƴeewa tan ɓe kuɗa ɓe yani ɓutiluɓe ɓe jaltinama yurmedal ɓe kuɗama ndeɓe cumi juulɓe tawi hoɓe jooɗi e banggue jeygol ngol aɓe ƴeewa noɓe cumirta wa yahruguna fiha kama asara ila dalika bi qawli wa humna kamɓe ala ma yafaluna koɓe mbaɗata ko bil muminina julɓeɓe shuhudoɓe tawa
wona ɓe nel ala ɓe tawa ɓe jooɗi ɓe ngari ɓe tawa heɓe fof ko mbiyeton ko siste ɓe ngari ɓe jooɗi kadi no gouvernement o fof jooɗi kadi yimɓe ne cama jeygol ino mbayno lumɓotoɓe hiw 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 yimɓe ne jala tano ɓe jalla ɓe kakkida tano ɓe jala wonide waɗi noon kefere sene lefta julɗo no welti allah wi wama nagamu minum allah wi ɓe jiyataɓe joɓɓirake julɗe walla ɓe joɓtake julɗe walla ɓe leppirani julɗe ɗe wama nagamu minum ɓe joɓtake maɓɓe illa so wona an yuminu nde ɓe gomini billahi allah al asisi polɗo o alhamidi jettaɗo o ƴeewa tan ala fof koɓe mbariri ɓe ala fof koɓe tiniri ɓe sona ɓeno gomini allah polɗo koɓe tini leppi allah koɓe tini doole allah koɓe tini diddande allah koɓe padi nene allah ko ɓeɓeɓe leppi allah mo ganduɗa doole mum e yettode mum ina woodani alladi lahu mulku samawati wal ard dendagal leydi dendagal asman ko woni toon e jaɓɗo e calir ɗum woodani allah subhanahu wa taala wi ya muhammadu wallahu ala kulli cheyin shahid allah mi gayni tawa allah mi gayni seedi koɓe mbaɗata ko ɗum humpani joma ɗum humpani allah jamma ɗum humpani allah ñalawma allah no tawa allah wi inna alladina na ɓen fatanul muminin inna alladina na ɓen fatanul muminin ɓen ɓe ganduɗa ɓe jarriborima julɓe ɓe inna alladina na ɓen fatanu finnimɓe jarrabi waɗi noon asli fitan asli konngol fitan asli maggol kono bayla waɗata jamdi ni bayla so yiɗi laaɓede jamdi ne moƴƴi moƴƴani waɗata ni ko jaygol heɓene ɓe jiɗi jarri borade julɓe ɓe iman mumen jaygol jaɓa gonta yahudi walla cuma ɓe mbimin wone dow dinane min juma hay goto heddaki ɓe tini ɗon julɓe worɓe julɓe rewɓe inna alladina no ɓeɗe fatanul muminina wal muminati kaɗen allah waye humɓinade allah wi a yiɗi tini julɓe ɓe ɓe mbaɗiɓe ko ɓuuri bone bonde kala tan heddori sumde neɗɗo jaygol allah wi summa ɓeɗo so refti lam yatubu tawi ɓe duttake allah gilloɓe mayani salom no wodaniɓe adabu jahannama mami yoɓɓe jahim ngol ko façon walum adabul harid mbeɗa jogui toon gongol ngol ko cumawol jahim cumadde kono ngol ɗo ɓe cumirnoɓe ni mbeɗa waɗa toon gongol fabriqué kesol ngol fadaɓe kadi soɓe ñalle ngol ɓe jofta ngol soɓe mbiyete ngol ɓe ñallagol ɗo ko jahannama ko golle maɓɓe ngol ɗo ko hari kokoɓe mbaɗi ɓe ko mbatteɗi ɗiɗi subhanahu wa taala wi inna alladina ne ɓen fatanul muminin dendagal ɓen finninɓe julɓe ɓe julɓe worɓe julɓe rewɓe ɓe caggal ɗum ɓe duttake allah salom no wodaniɓe adabu jahannama walom no wodaniɓe adabul harir lepte cumoje ɗe eɗen mooli allah subhanahu wa taala wimen ɗo enen julɓe ɓe mbatten ɗo haqqillaji seeɗa yani ɗum ɗo waqad kana dalluna min kulli umma dendagal majjuɓe kala leñol hoɓe lorlo yimɓe gonga ɓe e noddoɓe feede gonga he saabu rerɗude e tawtude ɓe senade e wadde tachayyu siya yani sarade e tawtude koɓe tawno babiraɓe mabɓe ina gone dow mum tawi babiraɓe ɓe galana basira ngala gandal ɓe ngala haqqillaji kisti wala yazalu hada shanum ila yawmi ddin ɗum ko koko continue kala ummiɗina haala gonga kala ummiɗina noddo feede gonga kala ummiɗina walla gonga won kacceraji jooɗiɗi wonno kada gonga o yaade ɗum woni sikkirde ɓen saha keferin haɗa gonga o yaade ɓen saha julɓene boroɓe gonga o yaata joni jon mbiɗo yo allah won ɗo kono haɗa ko ɗum ɗo ɗiɗal wona ko jullowo jama wona ko julloɓe jama kadata ɗum nde ɗum yahata ɗo ɗum men ɗum tawani ɗum ɗum ɗo koko hesti ko dina Muhammad walla ko jogiɗa ko ƴeewe gonɗo kestugol ɓeɗe gaddi ɗo koko hesti ɓeɗe dina men ko kesa ɓeɗone juulana ɗabba ɗum koko hesti mbeɗa mo namdoro allah mbeɗa kalɗa o ene andi diina
hefti ko addi ko walla hefti ko nelaɗo addi ko hefti kay addi ko ko nelaɗo addi ko heftati no defugo hadi ɗum kadi neɗɗo oɗo foti famde onon waade fotoɗon foti famde ngol ɗo koddur oɗon weeɗi riɓɓite jooni ɓeeɗo ngannduɗa ko diine kesa jaɓin diine kesa hono ko wiyete hono diina wiyete mbiyatan ko islam biyeteɗo qur'an e sunna muhammadu jogiiɓe ko ɗin hefti walla koko nafɗa ko allahu akbar wiyaɗa wawi yejjid ɗum wonde ko asabu muhdi dinnar waɗi ko siko tawi en mbiyen qur'ana addi ɗum oɗon nganndi ƴe ko nelaɗo laydaji hondo hanno nelaɗo waaɓe wona Quraysh en mbele Quraysh en ganano bandite mbele wona Quraysh en ɗowanno ko ñaali e kaaƴe joñen jele e ñaali e kaaƴe so wiiɗoɗi ko nelaɗo addi ko ɗum wiɗa Allah koko hetti Allah hetti walla koɓe nganndi ko hetti Allah ko hanno Allah ko hanno Allah ko hanno sanam noon ɗe maɗo ko sanam kadi watte jomum tage mbele neɗɗo fabriqué kay tagge ha gasa kam wuuro baɗɗe seeɗa kam woɗa ko fefodi kono noon tasɗeno o ha mbawɗa fijidade fenade ko ɗum hetti walla ko ɓe ɓowɗo o ɓuri kese ɗum tagi kala ummiɗo ina haala gooto ina nabba feede gooto ina ɗon kaccaraji no ɗum fiidi misli asaɓe misdi jinneeri ina kada gonga yettade ɓen noon kufu fof bonno sono asaɓe misdi dinnaari jante jaygol ɓe nden diina siisa ko diina sahih nden ɗa wati sa kaccaraji naataani he homo laaɓi tere homo yooɗi homo tinni nden wonano hanni kono noon heɓɓitiide hakkille he ha hande yiyoɓe ngati ɗum koko hetti ko ɗum wurɗiri islam ñande fuɗɗi haɗen jaraten ɗo islam wiyo hande so ɓeeɗo gadde ko koko hetti donc tono ɓaldi ɗum ko hetti ina andamo ko ɗo ɗannon faaminen waɗatano ɓe nani gande goto nanna ɗum radio sénégal e jaaji o wi ton ɗo wonano tawani bab makko ina ɗum waɗa e jangguilɓe bab mum mbaɗata ɗum tawajoɓe ɗum mbaɗa tan o waɗanno ɗum saabu ko ɗum woni kono tawani ɓen no mbaɗa neɗɗum wiyani bahum yo bahum fenat onon noon namde dal ket on naniɓe kiri o wi ko ɗum goonga kono tawani jillinde ɗum o e jangguinde jillinde ɗum ɓe no mbaɗa ndege noon tawɓe ɓen mbaɗani hayso ko ɗum gonga o waɗata o kay kalmitama kalma so haalsamani Allah goonga ayi subhanahu wa taala wi en ɗo ƴeewe onon mbatten haqqillaji onon jinde ɓe mbatte haqqillaji yo haqqillaji noon ɗi naat e affaire asabu muhduru ko taki Allah haali ɗum ɗo amma taw ɓe palmi jumɓe ɓe jeyngol ɓe siniɓe heen duttoɗa teesɗa ɗum ila kuffari Quraysh tarahum qad fatanu lmuminina bi kathirin min al isa ƴeewano Quraysh en mbanno fuɗɗinoɓe jabde Allah ɓe fa addabu ala yasir hono ɓe mbanno ala yasir yaram Ammar ibnu Yasir lappa ha ƴatti Muhammad lappa ha yenni Muhammad rotti hande wi nelaɗo bone waɗi on de minni bayi bonmo min natirnoɓe dina ko jabde Allah mi fiyamami hangama mi ƴattimama nelaɗo wi hono ɓernde ma nde wornode ƴattotoɗami nde o wiyode wi kamte Allah ɗum woni woɓɓal muhumul ma innum bil iman ɓerndede wi kañima nagal goto min ko fiyama ɗo looji tati hay kerce o yawta ɗo wonde tato hay goto min ko fiyama ɗo looji jeegom tan jeggodir wallahi ma yaw temedere capanɗe jeenayyi kefaragal hay goto anda ko jogori wondude e aduna caggal ɗum ɗennen ɗon nde ɓe mbaɗini aali Yasir hol façonnaji ɓe leppi Bilal bima la yusa min burubil ada Bilal kana ɓalejo kurumna men min lelnatano ko leydi ngulli onon fo yaaɓe Makka ɓe oɗon gandi tuggude joni feyi yeeso ɗo kala ko waɗi woni FIFA daraɓe mbeddaji Makka ñalawma hay fof FIFA saabu ko 50 degré nguleeti Bilali ko ɗon ñallateno daatede hayre nde kiloji nogas no toga jokkini kono nono jabato tan ko ahad
ahadun goto nelaɗo yirtomo tuusa layde ala ɗum ka ɗum warno asabu lufdudinnaɗe ɗum dañi o sahbaɓe ɗum no sultino hen hande ton joɗɗi ɗum tan woɗoɓen sulta tarade yo tan koro dum dayi tan ƴetta qur'ana tan allah wimo waɗi ni ko keefore ɓen ɗo mayatako dow ko ɗo hoore ɗo ayr ɓen ɗo ɓe ɓenɗeɗo witte ɗo no ñaata ɗo no ñaccata no ɓiiɗa dow ɗiɗo wonɗo ɗo tan leydi men ɗum ne ko ɗo tan dine en maali en muri tani sa wiɗo tan neɗɗo wonani e laawol maali ɗum ɗo tan hono gonɗano a suusa wiide ko laawol mouhamadou gonɗa wiyeɗanan ko laawol maalik ɗum noon ndeke ko warno asabu lukɗu dinnori to ha hande ne jogui baddumen jomumen noon ɗo jaw sa yawmal qiyamati ɗum ta qur'an wimon tadabbaru bil qur'an am ala qulubin aqfaluha ɓay men mbatte haqqillaji allah subhanahu wa taala wiɗo ƴeewa tan o wi summa lam yatubu sigo tawi ɓe duttaki ndeke yooɗima ila annahum law taabu qabla mawtin gafara llahu lahu ɗum tagi nelaɗo wi allah ne jalaɗiɗo on haɗire yo konngol allah toow on haɗirewo ko konngol allah toow joni noon mbinoɗo woto konngol allah toowngol o wara